الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horɓe yiɗɓe almustafa sallllahu alayhi wa sallam, oɗon tijji oɗo ñalawma mawɗo, oɗo jamma mawɗo, laylatal qadr. inna anzalnahu fi laylati mubaraka. ñande hen qur'ana jippi ndeysan, jippi koye korka. ɗum noon korka e qur'an ko funeɓe koye qissa Musa alayhi salam gonɗen kono eɗen mbaɗa introduction. bandiraɓe sehilaɓe, ma sœur, ma nièce, mon fils, ko korka ka fuɗɗi a waɗi autocritique, a wi min kam gila korka natami mi waylima walla mi suwa waylade, mi watti julde jamma, mi watti ɗiggande jinnaɓe, mi oppi ngamela, mi oppi ñoore, mi watti janngude qur'an, mi gayni defte 4 mat, defte 3 physique, littérature mi jangi hen ɗum ɗo, oɗo fannu mi jangi hen ɗum ɗo e korka. korka ko lewru opportunité ji bandiraɓe sehilaɓe, ko fursa. Améliora, you improve yourself, nga yakko sa bopp, def autocritique. dawmo on julli ma ngi julli, dawmo on deggal sama ay waajur ma ngi leen di deggal léegi. bayna pares, bayna tayal, bayna veye guddi nelaw bëccëg. viwu sàcc day veye guddi bëccëg mu nelaw. tubanen Allah, namdoɗen hallo mbaduɗen e Allah, mbala en ɓeydima walla en ɓeydaki, en jooɓima eɗen payi lakara walla en jooɓaki. goto min fof yo jaabo namdal mum bandiraɓe sehilaɓe. koye qissa Musa alayhi salam gonɗen bandiraɓe sehilaɓe. ɗen mbino nde o fii oɗo qibti ko boxo goto ɓe kadde o maayi. Musa e ɗum no ko golle cheyɗan, innahu aduwwum mudil mubin. gorko joom muskila o, joom probléme aji o kadi ñande weeti kadi, walla gongol ene wadda e goɗɗo probléme e Musa wallam e Musa walla Musa em ka kewɗo probléme aji ñande fof haare. o faye mabɓe o sikki Musa ari ko fiidemo. o yi Musa a warino neɗɗo hanki hande kam jiɗɗa ko wardem no mbarɗa neɗɗo. ƴeew hay Musa kadi o addini ɗum probléme aji alayhi salam. akbat yimɓe Firawna ɓe gandi deka ko Musa fiino oɗo gorko hanke bandiraɓe sehilaɓe. ndeysan o huli o yalti, omo yalta ndeysan. kono haade makko yaltude, gorko ari ko Qur'an jangti hen ceerno Ousmane. wa jaa rajulun min aqsa almadinati yas'a قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. coktirgal aljanna bandiraɓe sehilaɓe. eynam ndeysan Musa huli han kadi. Musa huli, gorko ari no ummi nder wuuro ene doga Musa eɓen pewjetma, eɓe jiɗi wardema. Musa yelte e wuuro, omo huri bandiraɓe sehilaɓe, omon yecciro ñaamo, omon yecciro nano han kadi o faayi. ceerno Ousmane, annabi ene hula, annabaɓe ko yimɓe. neraɗo sallah sallam nde makkanaɓe mbi ene mbara ɗum, o yelte monde Aboubacry. ɓe naate hayre ɓe cuuɗi ɗon balɗe 3 ɓe jokki ɗangal maɓɓe. Imam Ahmed ndew fiya e fitnatul Qur'an nde o suuɗi balɗe 3. o yi bandiraɓe, o yalti o suuɗi bangge goɗɗo. o yi ɗum ɗo ko sunna. nelaade nde suuɗi nde ko balɗe 3 suuɗi, mbeɗa pratique sunna hay somi suuɗima bandiraɓe sehilaɓe. aɗa hula gacce, kula koyera, kula galle ma hoya, kula battane moƴƴe, battane bonɗe, kula battane bonɗe,
kula yennede kula fiyede kula muccede kula heyɗude kula holde kula Allah ɗeɗo kule fo so ndendi ko kulal Allah ɗum adi bandiraɓe sehilaɓe jawdi ndi Allah wi kañum defi o وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق الذي وفي السماء رزقكم وما توعدون أرزقكم أكو الله جوجي أكو بدنا أكو بندرام سيلا كلها دتشي هذا هو النت ني سب هول دمغال مكو سو أري موسى نامو تبرنا ما نهود أمو دم نسلا سب سايمو جو ويما ديد أو أيبن ما أو أيبن يوم أيبن لينيو نفوف ɗum waɗi woni yimɓe heewɓe ene ñaama kalisa janani ɓe gujjaga ɓe ciraga ɓe ƴettaga enne wona aybude de ɓe cuusa wuro ɓe cuusa basal eɗen gandi Allah ne yaafo bakar ko Allah jogi arsuka kono yimɓe woni yimɓe heewɓe jafotako sa ala ɓe teddintama ɓe kormatako ɓe ndistotako hay sa ƴami ɓe dokkatama sabu ɓe cikkata ko arsuko kamɓe jogi ɓe ganda ko Allah jogi oɗo ko basɗo wonno hanki hande o daña o alano gandal daña o cellinoɗo ñawa o ñawnoɗo sella o mo jibitan jibina mi nani namdal ɓe ceerno so mbalani hersini suka debbo sowo kadi taw yummum ne sowi ɗum kayne hersini la ilaha illallah mande dokkal Allah wonti gacce mande sariya Allah wonti gacce cukalel dewel desamene yaade duuɓi sappo e jeyi o dañi duuɓi sappo e jeeɗiɗi o jibini ɓe yi ko debbo dekkirima duuɓi sappo e joyi ha capantati kamɓe de capanayi fof eɓe jibini Allah rokkiɓe won yidɓe nande yaay boy dañani Allah rokkani ɗumen mbiya ko gacce ko wadde ko welani Allah gacce bandiraɓe sehilaɓe ko wadde bakkar ɗum waɗi leñol men tampini en hewɓe men ɓuuri hulde ko wuro e Allah ɗum waɗi woni yimɓe so mbaɗama kañumen walla jinna ɗum haalama darga daro aduna fottina so Allah waɗama so comci bonni ɓornama so baal waɗama so bar waɗama so sangar yarama so uyamba simmama so suka ɓona comci hay daro haalta hen nde wonno kanko o sikkata ko teddungal makko ɓuuri teddungal diine ali walillahi al izzatu wa li rasuli wal mu'minin walakinna al munafiqin la ya'lamun teddungal ko Allah e nelaɗum e shari'um e sunnatul mustafa sallallahu alaihi wasallam kono naafiga anda naafiga kañum ɓuuri teddude sikkata kañum ɓuuri teddude e diine bandiraɓe sehilaɓe ɗum waɗi neɗɗo yaha ƴetta jawdi jande hade wuuro ñindemo mbala mo daña galle joɗɗo e salon joɗɗo e comci joɗɗi hade o ƴewrede nden ɗon yitere wona aybudemo ko suusa wuuro ɗum waɗi won janngowo daña defte fof gandal fof kono suusa wuuro so wajibideni an guel ko ni mbaɗa baaɗe ko noon way ɓiye ko noon en yaha jamma Musa terama al Mustafa terama annaba piyama en ɓurani annabaɓe sa fiyama sabu diine ko teddungal aɗa ñamtina annabaɓe bandiraɓe sehilaɓe enam kula annabaɓe ne kula ko yimɓe no men ni ɗum waɗi neraɗo ko denatanoɗo ha Allah yi wallahu yasubuko min annas ɗo sahabaɓe jeeyi han kadi ko Allah renimi ndesan Jibril alayhi salam Madina dillere dilli jamma al Mustafa puccu Abu Talha o waɗi ɗum ala jappeje nde yimɓe gartata nde yimɓe payata ko faya ko taw arti kanko sallah sallam oy ko kuloton mbeɗe woni hakkude mon o waɗi ko puccu ngo jappaka joom pucce nde gandi o waɗata ko beddal o dow puccu dow al Mustafa sallah sallam silama ne woni jasima ko kuloton mbeɗen ɗo henne ali wi so wolde nde wuli wulo min cuuɗo caggal al Mustafa sallah sallam ñande wolde Hunayn nde sahaba betta hakkude kaaƴe kanko goto dali oy ana nabi wala kadib ana ibnu Abdul Muttalib wala kadib bi abi anta ummi sallallahu alayhi wa sallam jambara on al Mustafa sallah sallam sa yi wolde Badr ma en gari wolde Badr o ma adrak ma Badr yen sahabaɓe jalti aha eɓe kuli Allah sa huli Allah hunde fo hulma sa hulani Allah kula ñoñu kula mbuɗo kula deftere kula wasde kula ñawde kula hunde fof so Allah renima hay goto wawanam bandiraɓe sen gare kulen Allah enam فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين ndo hulde Musa o Allah dandam e bonne bandiraɓe sehilaɓe mi haalini hanki mbimi oɗo duwaw mi yani ko sunna aha kono min ɓe duworo te kalle majjumi somi duurim oɗo duwaw mbi yir lawol nam rabbi ahdini sawa asabil rabbi ahdini sawa asabil nam walamma tawajjaha tilqa madyan qala asa rabbi an yahdiyani sawa asabil ndeysan o ari ma madyan o ari ndesan tufnde Madian ɗo boyli ɗo ɓulli ɗo ndesan ɗon ɓe jarnata aynaɓe nan jarna ndesan sukaɓe rewɓe nan ɗon ene lohi bammuy ko nayejo ndesan cukalel dewel ndesan yahane liggoyo jinna makko nayeɓe o ala miñiraɗo gorko o ala mawdiraɗo gorko omo liggo mbiya aɗa fasomo an ndesamo bonna feere mo bonna liggey makko kada piyama a rokkanima ko rokkanno jinnaɗo makko a toñi bandiraɓe sehilaɓe aynam
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير لا إله إلا الله وتيني سان يوغوب أيناب بيسان إن جرنا أيناب نجي مسكلوج إن جي دولة سوك أبرم إن ديو بيمون هذا نادو دي بي أيناب بيسان أيناب يوغنا نكوني لسا أنا بقى كوني بدر كارنت لينيول سو يدب أليتي ولا دوم مايرانو ولا دوم لهدو ولا دوم باسدو ولا دوم les faibles dine wona yaade jamaat arstayni jaha jama dubi capan jeeni so jikku ma moƴƴani so golle ma moƴƴani so haala ma moƴƴani so pewje ko pewjata moƴƴani a moƴƴani wala hawla wala quwwata illa billah woni mi sikkata ko jogaade kurus ali liggeddani wala jikku kurus ala haala awa wonde yumma awa wonde bama jawsul ma afi kawma ahabi mawni a ñaami bande a wari wona dine Musa alayhi salam o yono ko ma khatbukuma gassi ɗon haaɗi o yani waaw cool nice waaw na ngeen def mais ni ngeen fii def laa ilaaha illallaah ku leen yónni guddi bëccëg ngeen nekk fi jaxasoo góor ñi laa ilaaha illallaah ɗum fof yani Musa ibn qala ma khatbukuma onon ko woni o yani i kumbayel i ko mbatta ɗo laa ilaaha yani misor ma o misor jiino ma ɗo ɓorni rawande potɗen gergal nde aɗa jogii o misoraji on laa ilaaha illallaah i doketaji jooɗi wallahi jongoma ɗum ɗo fof o haalan ɗum ɗum waɗi an kaldo e rewɓe o ha tengde debbo janano hoto haalde makko nde affaire haalde an debbo desaɗo o e mo resaka fof won haaluji hoto woni hakkude ma e worɓe wontama probléme aji ino mbaɗɗa to gorko ma woni omon gabon ha joni o suwa artude omnen wallahi o neldani debbi jeego mi neldani ko yumma ken gondunomi mi oppi galle yumma ken mi faati galle nenami toon gonmi ha joni a aybini hoorema a aybini joom galle ma a aybini yimɓe fof ne wawi joom galle ma minen wonɓe ladde ɓe on ganda komin gonni woni hen mbarata koye otoji koye neige koye nguleyko koye fiyeede ko directeur fiima ko tampere woni ladde cuuraɗa andano gorko ma préjugé eynam tew rewɓe mbiyan Moussa wallahi wokon naala dewon naala wakkati reen woy gis sa pantalon bi nga solon daaw moom nga solat léegi de ɗum fof ala hen pantalon ma ɓoyɗo o ɗum ɓorniɗa ya dañi bakka so a dañi bakka ala ɓe minen de min jornata ha aynaɓe jarna baabi amen ko nayejo gasi ɗon ɓe kaadi فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير ديسان موسى عليه السلام نبي الله ونجيب لها مجرى بديد مجرى ما بديد بلال ما بديد دوم بلال كم بندي الله سبحانه وتعالى موسى دوغي أمي فرعون هاتو مدين كوي مكو بوري وما نعمل لدي على فوق كوي أمو دوغي أمو دند دين مكو يوصل دند دين ما أن بندرا بسيطة بينام sukaɓe no dutino bawmumen bamma ɓe ha waɗi onon ko on jaawi artude hannde koye ɓe kaali oy noddi e oɗo gorko ndesan fa jaatu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqayta lana gasi ko ɗon ɓe kaali suka debbo are makko ene yara seesa ene wonde gacci o waɗani koket o waɗani xeesal o waɗani keeti yaltan dande yaltan o wi Moussa baba wiya ar yob ma ko jarnuɗa be amen ko ɗon ɓe kaddi bandiraɓe sehila layla wiya debbo o Moussa yimo ya won caggalam kolla kam galle bon somi yeehi sago ñaamo pot mi yaade beddoɗa hayre wona ñaamo tawi ko nano bedɗa nano ha joni ɓe kaldani dignité bandiraɓe sehil teddugal ma kalda e ma forani haalde jiiɗamo taw a warestam wontanma probléme aji gilli ene mbara gorko bandiraɓe sehil ha e debbo فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين nde Moussa are oɗo gorko nayejo o haalli mo qissa makko o mimi kol Firawna emi jinno wardemi ngar o yo an ko hotol a daɗi e ɓeeɗo bomɓe ndeysan bandiraɓe sehilaɓe si Allah wurnin ha janggo jokken hoki kewi no foti Moussa ayni holnde woni ɗon e holnde hooti débat makko le grand débat entre Moussa et Firawna kuɗaɗo Moussa alayhi salam on va débattre inchallah sen guri ha janggo سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين